To be, wonde walla laataade. Affirmative, maanaam ko woodi, ko woni. Singulier, gooto. I am, mi woni, laatiima. You are, a woni, laatiima. He, she, o woni, laatiima. It is, ngel woni, laatiima. Ndeftoɗen. Singulier, I am. You are. He is. She is. It is. Yeru. I am a teacher. Ko mi jannginoowo. Ko mi enseignant. Ko mi jannginoowo. Ko mi enseignant. I am a teacher. Ko mi jannginoowo. Walla ko mi enseignant. I am a teacher. Ko mi jannginoowo. Teacher woni enseignant. I am, ko mi jannginoowo walla ko mi enseignant. Deuxième yeru. You are a trader. Ka commerçant. You are a trader. Ka commerçant, c'est-à-dire ko commerce mbaɗta. You are a trader. You are a trader. Ka commerçant, trader woni commerçant. You are a trader. Ka commerçant. He is a good man. Ko gorko moƴƴo. He is a good man. Ko gorko moƴƴo. Good, moƴƴo, man, gorko. He is a good man. Ko gorko moƴƴo. He, kanko gorko o, is, ko omo woni, omo laati, a good, moƴƴo, man, neɗɗo. Ko gorko moƴƴo. He is a good man. She is a good wife. She is a good wife. Ko joom suudu moƴƴo. A wife woni debbo desaaɗo gonɗo e galle mum. A wife. She is a good wife. Ko joom suudu moƴƴo. She is a good wife. Ko joom suudu moƴƴo. She is a good wife. Ko joom suudu moƴƴo. She is a good wife. Ko joom suudu moƴƴo. Ngaynen e singulier he it. It noon en kaalino, mbiɗen ko alaa fittaandu, ko ne woodi kono alaa fittaandu, ko wayno rawaandu ni, ko wayno puccu ni, ko wayno taabal ni, ɗum fof ko it. It works hard. E ngel liggoo no feewi. It works hard. Donc, so a ƴeewtindiima ma yi S o, troisième personne singulier. Ko kañum tan ƴettata S e présent. Ko heddi ko fof ƴettata S. E ngel liggoo no feewi. It works hard. E ngel liggoo no feewi. It, donc, huunde nde, works, ne liggoo, hard, dur, no feewi. No feewi, c'est-à-dire, liggey o wona liggey beeɓɗo, ko ma ƴetta tampere. Donc, so tawi ko pluriel o, we are, en ngoni, laatiima. You are, on ngoni, laatiima. They are, ɓe ngoni, walla laatiima. Donc, pluriel, c'est-à-dire ɗiɗo feewi dow. We are, tawi ko français ko nous. You are, vous. They are, ils avec S ou elles avec S. Donc, we are, en ngoni, en laatiima. You are, on ngoni, laatiima. They are, ɓe ngoni, walla laatiima. We are, you are, they are. Yeru, example. We are happy. We are happy. Eɗen mbelti. We are happy. Eɗen mbelti. We are happy. Eɗen mbelti. Yeru you. You are fine. You are fine. Aɗa selli. You are fine. Aɗa hisi. You are fine. Aɗa hisi. Aɗa selli. You are fine. Aɗa selli. Aɗa hisi. You are fine. You, an, are, wonde, fine, sellude, hisde. You are fine. Aɗa selli, aɗa hisi. Yeru battindiiɗo o. They are here. E ɓen ɗo. They are here. E ɓen ɗo. They, kamɓe, are, eɓe ngoni, here, ɗo. Donc here, ɗo. Mboɗo ɗo. I am here. Donc e ɓen ɗo. They are here. E ɓen ɗo. They are here. Donc ko ɗum ɗo woni affirmative walla ko woodi. So tawi ko to be wonde présent e singulier walla pluriel. So tawi won ko a faamaani heen, aɗa waawi artude e commentaire uji he. Hoto yejjit abonde, like de e partage de.